bandirabe tidde ko be hetti yanko fiti hono Ndjobbo TV cagalla calbinali tidde uma demen faade modum biyama jam walé modon jam hiire mo jam wete mo wonno ko di mbadi sotol ko Abdoulaye Hamadi sa xenden do non bi deni may en kalguite dem gal pula dem gal hono dem gal jignaade meden cerno meden hono cerno Basirou Tall mo luga yo Allah jonnu ngurdam mako bandirabe tidde men wayno pudden ko yiti hono gettawde non gede ket ko gede jaldida hanu feewi sanne den gede non ko yiti hono 305 gardida hande ko yiti hono conseil ekon social environnemental ka wadi research ci bandirabe to meli no wonde jimdo jaagorde holi dum don ene wayno kala teskino do hanki anande kango jirisa seka kala do alhaji makki sala wono wala ko bonnide bonti nyane fo e kala saha ci den bandirabe to sen dutima cagal la seda wadi no saha ko ruti wi ene wayno ko ute hono gandal wala yende alhaji makki sal hadi tan ko jam nyaade de non hande kala saha o nyallat ko amde o nyallat ko yimde o nyallat ko fobude ci den bandirabe beton wonon heccitaabe hecci yanki saha de Alhaji Macky Sall rokete wudon jeena be do hono prita rukun ko kams der non hen wayno kanko saha de nalanke goto debbo en ja e troupe national daniel sorano ruti en yima Alhaji Macky Sall yima golle mudum e balle mudum cagal non kanko isa seko ronki nangude hore mako hankadi umma yima omo ama omo wadanaali ala fu ko wadani yimbe non gone jeewundirde ciptur yanki no wano hakune makoy hono Idris kanko hono Alhaji Macky Sall cagal do onne kadi hodan non tan o ruti kadi sahande Alhaji Macky Sall woni jottude kongol de kala ne kongol Macky Sall doba hade gaynuri tar ko fobbi kelle o mo fobba kelle o mo himo o mo ama cagal do onne kadi kala saha woni ha jun darade mo fobba kelle non hawi be no feewi no feewi ni yen wiama non e ndaw ko hawni woni ndaw ko hawni kalne do joni ko ni yen hakuri seke o do saha kanyum e hono Alhaji Macky Sall ena hawni hano feewi sanne ko non bien kadi mata hunde fof nane der politique wonande hono jignaade meden ten Alhaji Mamad Said Ba yo weladi Allah woni makko medina wa halde saha goto wi wona politique politique penetigi deke non e odo saha en way den ba wiide en wayno kala ko halno ko yalti halabi bandirabe te dum no biden ni odo saha ko yowiti hono nyawto ngudon nyaw kadi ko nyaw biyangu kala ko yowiti e hono corona fudim hulbinde bandirabe no feewi ni en kadi en wayno yobi ma pitali kewde kewnder leydi Senegal kon kadi heccitaawi hecciyanki tan en wayno ko yito no Marie Louise Jufo hono ko sardi yanke beno hono député to ne hono suudu sardiji e wurti may joomi ko la hude sa bamuru so na ko yiti hono ngudon na nyom biyangu hono corona o wirna ko yofo heccitaawi hecciyanki e der non holli tam kadi ko yiti hono kilifa mawdo non ko bangi hono parlementaire dum woni ko yiti hono badde bangi sardi yankagal woni hono Mamadou Lamine jalla hen wayno kanko hore makko kadi ko dabar ko yiti hono ngudo na nyaw biango hono corona segal do non ene wayno kanko de wurti e joomi ko do na Marie Louise jefo ko yiti hono ay miiru nyingo non ko gardino hono groupe parlementaire ene wayno kanko ne o haale makko haalbi tidde no feewi ni en haale wala haale o settima e Marie Louise sabu golle mudum e darne mudum e kala saha citen bandirabe tan wiyama aljima benni do e no hikka wado walni hande wadum balle jeegom wala balde jeedidi wayno kanko tawtorno ko wite hono botu suudu sardeji di e dar non hollitama darde makko e golle makko cagal men wayno sankare makko de tina man feeyno feewi en wayno wadi yolni hano feewi ni en cagal non bandirabe to dugo wite hono aliyun non doy ko jakodo kaltinala kala ko wite e awo e ko tari dum wayno kanko no rokiri kero won hakke chapan tati e jetati laade tawde non laade kadi ko laade wadi kono weruji ni yen taw ala ko jey saba mudu so wona wonande ho yimbe wonbe der dande mayo han goddo woni hono genj belen ba wali torade kala ko wite e hono o rende mayo go wonande hono yimbe be ganduda e wabe lidube jajabe sosobe arde chambe be e kala saha en gade gujjito en diam dan gujje kala ko wite e hono di cagal don ne kadi ndokri bi so be ndokri don ma wonon be fartange mawdo mawdo wonande awobe taw en bay wadde golle men no hanirta ni en bandirabe te dum ci don tan banki don ko wite on Ndjobbo TV dum don ne kadi ha e odo sa sikodo mo natti der aduna ko ndek ha jodi natta ni holdum don ko wonande hono edda hakkunde groupe ale groupe bodde yewdo won hon lenyam mako wala be ko wite hono racisme der non ko yewiti e neddo tinado gandado non hono demba Ndjobbo non ko mo ganduda ko petto bal hono leydi Senegal der mo ne no wayno kanko ne wonno nyane jene lewru bawtin gonden du e der non e wayno be gonno ko e der hono nokkudo be pettanno
bal saha kala saha ebe nana wala ebe tesko guite hono kunguto di no kungni jubani jodani den non guite hono nayabo de nayabo ben hono 4e arbitre woni hono nayabo jilo golle de wala cetto golle de hono 4e arbitre non jia ko sukube der non nana hawnani e kala saha on don ha lamso huccite mako wi ran ko nekro nekro woni hono guru bale dum non musim no feewi no feewi ni enna kono kanko hono demba jop kanko demba ba der non yi ha ko juti cigal non kanko hono demba ba dum metim ha no feewi ha no feewi wonan woni be kar be ganduda ko afrique nabe ko ayno jabe ko non kamure ni en e ko kar kanyum dennagal gomu jumen di non gogu fo men non dari metin hano fe hano fe ya juti ji e ma gopuni ko te hono fuku ballo e non ko yewiti e wonande hono wonande hono pierre achille e no wayno kankone e wonande hono mawdo makko hono mawdo makko non holati wi wonande hono wi bo e wayno ko kanyum hore mo kanyum hali dindo do kondi non e kanyum hore mudum o sahay wayno kugal fawa e mudum ni en gal kugal non e no wayno metti no fei no fei kanko kalle ngol no kongol fono webo der non tinena pamen tan wayno odo sahadu maddi halan fei no fei ni en wiide tan en wayno ko wite e hono beten hono sebastien colteski e kanyum arbitre central ofidi hatega en wayno odon ko kanyum rewi ha rewi hono webo ummi e der bord de la pelouse woni ummi e der hono saraj saraydi wiide mi wadde fere jotto to en o wi kanko mawdo arbitre ju ha awa wulsi ummi nani ada hala wala la janto ko itano kongol taw golol kongol non fiya ada hala ko itano nekro non tinan gande dum addi hala no feewi sanne ha joni hala ka non jokki jofani bandira mette dubbe he wodo saha ina wayno inna ma da jom tew jiyam tagado wonki sora fitan kala ko danyo yitto Allah e der don non ne kadi won ko teska yimbe ne goy e dejjan ko jono jeggo Maradona ci gal don ne kadi hono papa Buba Diop yimbe ne goy dum dejjani e wona ne kadi mo ganduda ko petto o bal mawdo ngana hasina wona Senegal naji wala hasina wona Afrique naji ko tinado gandado wala don ko Paulo Rossi kanko Paulo Rossi ci bandira mette na wayno ruti ma jomi ko o hecci yangi ne wurto jomi de o sankuru dubbe chapande jeggom e nay kanko ne holli ama o jeyi sababu wonande ha leydi makko tawnino leydi non ko leydi Italy ha yefti ko yiti hono ha ogini ko yiti hono kupo hono kupu non ko kupu huptidina windande mbi dum hono kupdi mo ondo taw ala ko jeyi no sababu non sona kanko odon hono Paulo Rossi tinaro gandado tigri ko baydo kad baydo kal ko yite hono fuku balla den wonande no wayande rutinde ko jom suudu makko en wi'e hono federica chapletti en wayne ko on adi halde ko yiti hono sank kare makko ndel non bandirabe teddu ma ngato subo yi sel wutona papa Buba Diop wala e hodo saati nen ngandan ko yite wona Alhaji Macky Sall en wayno jokondiri e hono wala joddima jonde hertini ko yite wona besngo papa Buba Diop non ma ngato joni ko yite hono gelta don gede ker ko gede jodi hono papa Buba Diop en kalino nani woni kalen nani ne joni ko yite hono mari oddo onon ko jom suudu wala gondodo jom suudu na papa Buba jobe wayno kanko on ko setti ko heewi ko hee faade hono nyawta ngudo nyaw ko nyaw papa Buba ngu wala gondo hono nyaw o haali o wi nyangu fulori mo ko to bangi ha joni gofdu goldo woni ko yite hono bangi paralysie cagam don kan holli to wi ha ko juuti wonande hono jungo nyaamo ngo gondon hore mudum kadi wonande fuddi maide cagal non kadi hono jungo dimmo ko kadi rewi hen e der non non en yara seda kadi ha nangi to bangi juude de e der non kadi nangi juude de ha ko boy seda ruti nangi kadi ko bangi hono koyde de cagal non kadi en rewi ha ko juude cagal non le pellit kadi yaade hopital hono safride mawne de be jetti de ko jom sur mako hala de set ro cagal sankare de e der non be jetti wono safro mawdo do wono doctoro on don wiimo a na ganda pama dei ena wayno odo saha gudo ena nyaw min galana dum safara gudo nyaw ko min galana dum safara dum non ko hunde metti no feewi ne dama ganduda tampudo no feewi so tawi do yakari banno cagal Allah wada koy docteur ebe so tawi docteur ebe bi wala docteur bi kanyum wa safrin gudo nyaw wala anda gudo nyaw ebe dum do no musi ha no feewi cagal non dum musi no feewi non no cuddi do makko kanko papa Buba e don kanko hore makko yo metti ni hen no feewi kanko tuba go kon non litti kadi ko heewi kala ndew wi omo way wala omo wala mette makko ni jeey yeso makko wala jange yeso makko papa wi amo hoto war deejji hoto way aduna ko non tan hande wala tan jango metta won ko wiete ko tan
hande wela jango metterno en wayno ko non poupo yim yim way demgal fares arrête de pleurer dans la vie il y a le bon et le mauvais den bon hande wela tan jango metta den non kadi en wayno kanko hono debbo halal ha joni o yi papa yim ha tino dan gudon nyaw tino halal kure jamdi suru sa hali kure jamdi be tampad be lorlar kal be payed hano fewi sanne shagal bonne kadi kanko o don debbo be do mari kanko de hul ci yom hul hul rutare to en hono wuro mabbe wala dibona bite do lens and the lady forest hol ko ji saba murum ko wiede kanko saha on don papa wa rutinimo wala wadi me goite hono dine l'islam de non o huli hano fe hano fe se bo so yehi na bay so ruti ma dine l'islam o wone dine l'islam so tay be don jimna bay jango jam kureji makuri na bay wada ko gaddani mo to bangi cadele ben jango yito on decce fal ci bandira be tan kanko decce fal ko sardi yanke wonno ko rewmi ci gal bon idrissa se gaddu tan wi te conseil économique social environnemental rewimo en rewmo de non sababu riwra ko sababu de o mo woné landa makko wala landa mabbe rewmi wurti o woné nginjigo te on laamu makki sal de non de nana de kanko idrissa dum rewi dum na ciani haa riwi hono decce fal de non wonande goite hono gom bi ko nayler ben non e kala saha enen cembina mo kanko no decce fal cité bandirabe tan kanko ko sardi yanke bien ko député der mo non kambe ko mabbe hono lay nay lere yimbe wodbe kanyme ko men ndadi o yete hono conférence de presse de woni kuccu der la kuru men jayni yankobe gam halde wiide kari mabbe daro darnde langbe darano hono decce fal darnde langbe cembina dum e kala sa kambe yimbe wodbe sibu ko hali ko hudene webani halde ko hudene medani wadde wala heewani wadde ha tinde wonan sardi yankobe darade je e landa mun ruto en ngiña ko yowiti hono laamu taw gundo laamu ko laamu wonande laamu wonbe hono pouvoir be wala wonbe bawal be sunno na beni bandirabe te dube en wayno odo saano bideni corona o en hulbini hano fe der lady senegal sen ben hulbini hano fe der lady senegal gute hono antoine felix john ko jagodo kalpina kalko yiti hono kissal der lady senegal hono ministre l'interieur kanko de won kaw yaltini kanon ko dedo en tan wali do waktuji dabbi o hali hen o wi hankade ko yiti fo bete masque ko won il faut qu'il y ait masque obligatoire dans les pays publics et privés oui hankade ko alla isago mona wala mona meta nokkuji garete di wona nokkuji to bangi laam haayto bangi kertidi Allah isago kala ne do wonde Allah isago wada ko wiite hono maske mudum ma suuma wala mewa ko wiite hono maske mudum ni en dum non ko way wonde fof gilado nokkuji do jeeguji badata wala nokkuji jeeyirde wala nokkuji gonda jollirde ko wayno transport public wala ko wayno nokkuji gando do hawrete potitte tawde no potitte ko wayno wonobe to ben tufnde o mbiyen hono plage wala ko wiite hono bangi di non bangeji ko to bangeji di be kawrane be bada fuku bal wala en bada choftal balli wala en choftiki no dum don fof e wonan bang yobam kala tan do puttal wadata dum don hankadi koko hatte halaba je saba murum non en wayno ko corona o be dem fulbinade hano fewi ni en cagam don non ko wite hono odo en corona mo kalen sen jeewi o jeewi saba mo bidan nane ni ko wite hono sankare hono o do en jiada la debbo mo kalen nane o cagal non gam mamru lamin jella kanyum hore muro sayna wayno koko raba inder non holliti wi e der nokkuji kalen do di ko fof kala neddo mon yi hala sakku jogo masku a hanon jango jam kala mo wadani masku murum kala mo wadani masku murum kala ko are murum kala yum addi sibu ma kugal fay e murum gal kugal ne kadi e kala saha mangal haale ko woyani yimbe yotin yo ngandu yo pam en wayno hande corona hulbine no feewi ni en e der dum na hajantu bangi corona o Allah ji Macky Sall hore dina lady Senegal en wayno kanko no wono kongulo satnoyi a tinen ganden pamen so tawi wonande hono corona o arti wal hayso artango beedi timarin de lady Senegal ma en tampuno feewi ma leni tampuno feewi no feewi sibu hanka lady ndi nati wawan dum nati wandu Musa lindi hano feewi sibu son ewi hande e nyalamo fof wonande yimbe wonbe e chatude hopitalu di hay gor anda nyalam fof kalis ko yaltidi no foti ko jida yimbe wonbe walla kare jango jam son ewi ko bennino ko gilay maruji di hay nafa meje de hay e wonande ustu gustugol courant hay ndiyam e ko nandin e ko nandin dum don fode so wadi kadi no wadi ko cadel mawde wonande to yiti hono bandirabe meden hono dedo en gedde kaldini en bandirabe te dubbe no wayno en kalino en kalti nane holko kalen nane no wayno en kali nan ko yiti hono bangi sofral walli en wayno odo saha en jida rutitade henni en kono tinen ganden pamino odo saha kadi hakkunde dowlaaji dendude jiyata ko
Donald dendude e leydi Maroko e wayno kanko hono Donald Trump gadi dola dendude America o jokkondiri hono Mohamed Sisse lamdo leydi Maroko holko jeyi saba mudum ko wiide kambe o do saha men bade peje fof ha wonande ure won non hakkunde leydi Maroko e wonande hono Palestine Israel beldise be jiide yumma be jiida baba ndon no wayno ndon hala woniyan non jeyi dum don ne kar ko wiide wonande de be kalti e der hono telephone aji jokkondirede be kali kare bi ko ite hono leydi Sahara kanyum hore muruk ma hebandi ma ko tigri ni en wonande hono hettere Sahara de ma heba wonande hono dima ko budum hatima cegal don ne kar ko ite hono kanko nde hono roi Mohamed Sisse hore dolaji wonande dola Maroc Donald Trump holti kanko Mohamed Sisse wi kanko de jokkondiral mako e wonande kanon beldital mako hakune mako e Israel invited mon hay hude bonata ko wite wona gede tawden gede hono Palestine den non ena bayno ko kanko halini en cagal mon bandirabe teddo fe yanko fe tiango Ndjobbo TV madu wonan en fartange modu wite wona to en hono dolaji dendude America hakunde wona Joe Biden e Donald Trump e den non ena bayno hollitama wonde o do saha kanko hono Biden won fuddo toddade ko wite wona hilfaabe mawbe hota jango jam bendo na baba wadde makko wala dirde makko bangi golle ba nadde law makko ngu kono non wonande kanko o do en o biden hono Donald Trump e wadde kanko de ko do won o dirani o bosani o bi ko ha joni ko polgu ngu ko ko wada mukunya yubani yodani fewani de non alay sago dum don jewte hana fe o yottin nyaawe mawbe wonande hono jujuji jenay en don ko men o windi bataay ngam salade won recours kono non be mbimo kamen jabani dum hande polgu wodani ko wonande hono Joe Biden den non tinan ganden pamen bandirabe teddube no wayno o do saha ha joni kangude ko do wonno o woni o diwa o mo sora o mo wadde peje fof ko non bandirabe teddube tawde jungo nan e dande deddere yawtani wetani won ko hedda jamma bandirabe teddube Allah jarama sagolla sako woro dum do hande jogino den e dedo no yontere wala ko jolno wala ko kewno e dedo no yontere ciitin bandirabe tan e kala yontere fof eden dendina kabaruuji burdi tentude tinadi gandadi burdi tigtigi andede di der don bawen halde dum e saktan dendal bandirabe taw heso buuti hono Ndjobbo TV non bandirabe teddum so wiama Ndjobbo TV ko wiite hono gele ko dada mes il mansire samba dembal moktar ko jom suba kanange hore en fulba tal hakil feino feewini en no fof so wiama Ndjobbo TV ko yide halde e saktude kala ko fate hono gele Cheikh Oumar Tall so wiama gele Cheikh Oumar Tall non en way noddi dine l'islam e kala noddi dine l'islam noddi ko fuuta kala noddi fuuta noddi ko Senegal noddi ko Afrika noddi ko windernde kala wonande kala bandirabe darani ko don dine l'islam de non kala neddo darani dine l'islam en fodi wattu hakille murum feeyne feewi e Ndjobbo TV sabu ko nafoore mere ko dada masil bansire bol ko wi no der yede fuuta o wi min mo wona halwarnaajo o mi wona wono toranke ala ko mi fuutanke futi dum futanke non bandirabe teddube o do en na tele mo ganduda kala futanke e mo wona futanke kala jullo e fodi wattu hakille murum bandirabe teddube Allah jaron jarama sagol la sagoron sawtal wonako Abdoulaye Hamadi Sarr hayso ko lawol.